Ka podcast journaliste jo amerikanajo noddirteɗo Tucker Carlson o ambassadeur jo inni bible on no holli Israel no wawi yajinde lesdi mun ha hewta gaaɓe maayo Nil. Hande non lesɗe ɗuɗuɗe arabeɓe no yolli e ngal galal. Arabi Saudite, Liban, Jordani e Syrie no tawa e ɗen. Hino faɗɗi e hawrude si Israel naaditiɗe leyɗe ka mun. Mike Huckabee jaabi ka podcast yaltinaɗo e juma ƴaɓɓinde. Kisan leyɗe kawte Israel jaabi konguɗi ñaaɗuɗi. Jagorɗo Egypte kalfinaɗo diplomatie on inni yewtere nden ko jumpunde sariya ko feeñi. O watti ɗon Israel ala hanere fus e dow Palestine. Arabi Saudite e ley kongol kippuɗo juɓɓodiral e leyɗe goɗɗe noddi yo Washington laɓɓin yewtere ambassadeur jo mum on. On non ko andiraɗo bambangol Israel eɗi fow e alati hanki leyɗe arabeɓe e leyɗe julɓe gila Syrie fa hewti Indonésie sifuno cimtol kafangol wi'ugol konguɗi ambassadeur jo on ko imminoji hare. Washington jabaki taho. Ceerno Mo Dumba Colombos, RFI.